musidɓe tedduɓe heeɗiɓe randaɓe gurdam rewintoɓe kabaruji e nder Titonde TV. Jagali ko wuro jeyango e commune mo Barkeji département mo Linguére. Hanki sanga futura bandiji rogiyankoɓe naati e nder wuro ngo ene pella ɓe pelli hen suko goto biyeteɗo Elimane Dia ko hen wasi fittandu mum ko boutique. Hollitama noon kanko Elimane Dia ko mawniko woni commerçant ɓurɗo mawnude e nder Jagali. Kanko noon ina wayno no ɓe ngari ɓe pelli bitikaji nde o wasi hen fittandu makko, kono noon ɓe mbi wonde won gañiɓe hen goto noon fiyama bal e koyngal, hen goɗɗo o ɓe piiɗum wonde koye becce. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe, ko ni woni no kabaruji ɗi jaari, ko ni woni ɗi sifori. Ɗum kewi ko toon to Jagali commune mo Barkeji département de Linguére. Ɗum noon musidɓe sikki ala ko Linguére ɗum kewi e wuro wiyetengo Jagali. Rugiyankoɓe wat boniyankoɓe agresseur uji naati toon ne pella boutique aji ɓe mbari o mo gandanɗa hoorema woni biyeteɗo Elimane Dia. Yo Allah yurmomo yafomo, yo Allah harnumo aljanna, yo malaikaji moƴƴi jaɓomo, oto yeeso makko finirmo, oto caggal makko finir ko ɗacci. Dendagal Titonde TV kala ene duwanomo kanko e ɓesgu makko.